ngal taare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to monguel to winde jammi to wuuro seeno to wendu ɓulɓe to gurela bamum to guesela bamum soodi to dey charaka to seynimaji to fajjara to bokkula to ngappugo to jokkudi kon takkusan juula ha e nder galle amadou bocara mabo to likseba ɓurgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale waktuji ko fatede golle puɗɗoto e waktuji nde golle gasata e nder leydi e kay ɗo ha lewru korkandu ma e emirore hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal ma en jaa ha to Touba toon noon ko biteɗo Serigne Sellou Thioune ko ɓi Serigne Mbeka Thioune kañum tigui rokki toon hadaya faade khalifa général mo mouride hadaya ko 51 million francs CFA to leydi Mali ma en kaale baragol jaltugol aduna woni wargo gonnoɗo président CMA woni tigui ko mouvement de coordination de la Jowata ñalawma hande o e nder Bamako to leydi Burkina Faso ko Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi ndi kañume gonnoɗo bras droit mum woni Gilbert Diendéré kañumen tuuma ko fate wargo Thomas Sankara ñawore mabɓe ɓoyata ummo e nder leydi he bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdoridu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne jogui safruji en jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu keddiɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kileneɓe mum yiiɗi waɗnede listihara kala nodduɗomo walla ɗaccuɗo o jo yo ɗaccu inde mum inde nene mum so tawi o ari o jabbo ɗum ha cikka mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi ceerno Djiby Sy ene yawra rewɓe ronkuɓe so e rewɓe ɓe darotake omo yawrani kadi weddaɓe korte e waɗaɓe mbaɗaɓe badinal kala ceerno Djiby Sy ne yawi firti ɗum ha soro ladde ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗon tawe sara jeere nettet sa ari ha to jeere nettet so tawi a waɗi 47 22 80 84 ma hawre ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum ene tawe nder leydi Mali kawete toon ko miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kileneɓe mum yo gandu wonde marchandise uji e leɗɗe kese pul ngari joni ceerno Djiby Sy kadi ene andina dendagal bandiraɓe kala garowo arande safaruji mum nde jomum so ronkani addora bidon mum 5 litres walla addora siwo muɗum so waɗi safaruji mum hano hanniti ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɓe hande gandal cafrowo yimɓe ha cella ɗum noon mbadden dando faade makko ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kelineɓe muɗum wonde hay lewru korka ndu safruji ne jokki safruji ala darto ɗum noon bandiraɓe mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy docteur Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sy le grand guérisseur ko labdoridu malaɗo wune kumpitiɗo gollal mum hano hannita ni mo ɗoddi duumiɗo e rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djiby Sy ne andina dendagal kelineɓe muɗum wonde ñalawma hande omo tawe to Kidira to base makko mawɗo tawte to Kidira omo andina kiline makko kadi base makko gonnoɗo to Wourossogui e oɗo saaha joni artirama to Magama noon tawate ko nder leydi Mauritanie tawa woni ɗon ko miñi ko almudo makko laaɓaɗo
gollede biteɗo Macky Bam kala jiɗɗo noon jokkodirde Macky Bam to leydi Mauritanie to base docteur Djiby Sow mbatta ko 26 81 43 92 ko ɗum woni numéro Macky Bam. Docteur Djiby Sow ne jogui base mum kadi to Dakar, base makko Dakar ha joni base on heddi toon e base makko Kidira ñalawma hande o ko kanko tawte toon. Omo andina dendagal kilineɓe kadi wonde leɗɗe kese pulneri e dendagal kadi to neɗɗo wawi wonde e nder jokki leydi he kala to leydi Mauritanie to leydi Mali to leydi Sénégal to Europe Amerique to mbawɗa wonde kala son famodiri omo wawi fewnande ɓe leɗɗe mawɗe ɗuma ha yettuma. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur kala jiɗɗo hebdemo ko ɓurɗo labde mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa kadi numéro makko leydi Mali ko 223 70 85 72 47 numéro makko leydi Mauritanie mbiɗen Macky Bam ko 26 81 43 92 ɗum noon mbaɗɗen danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata 13 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pulaar sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon eɗen pecca sunare meɗen eɗen denda kadi sunare nde eɗen dutta duwawuji men kadi faade dendagal bandiraɓe guila subaka tan duynoɓe ɓoggi karalleje ha arnoɓe yettade yettinde duwawuji men e ha kadi nodduɓe téléphone ngaji kala caggal kay ustare miñiragel men biyetenoɗo Aluseyni Mamoudou noon ɓurnoɗo lollide Alseyni Jinda ko subaka hande o yalti aduna caggal kay oɗo saaha kala o wonno koye juuɗe safroɓe to hôpital principal mo Nouakchott ko subaka hande o yalti aduna e oɗo saaha joni e ɓenayi lawol faade likseɓe ko toon tigui goski fayde likseɓe ko toon o wirnete subaka janggo o so tawi kay ala ko faali eɗen duwanno noon dendagal galleji ɓesgu babaɓe e dendagal kan hanɓe kala ha tengti noon e kaw makko Abou Saydou Houley walla mbiyan Abou Bayel gandude e Mamma Kanna en donima dendagal galleji ɗi kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen commission halfinaɓe ko fate darorde e mayorde lewru julɓe woli nder leydi Mauritanie lewru ɓaleɓe holliri tigui ñalawma hanki o wonde tigui lewru yiyama wonde ɗum noon firtitini ko talata hande o woni goo ñal lewru korka e nder jokli leydi Mauritanie kala caggal nde ɓe mbaɗi nden haala noon ɓoyani mum ko hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh El Ghazouani ko ɗon tigui o ƴetti hello makko o weeyo wiyetego Twitter ko ɗon tigui o watti hen tweet makko woni tigui windande makko gam kay duwanade dendagal ɓesgu leydi ndi kala e wadde ɗumen félicité ko fate darode nduɗo lewru teddundu woni tigui lewru korka omo eero tan dendagal ɓesgu kala nde wattata hakkillaji mumen no feewi e nder lewru korka ndu koora tigui mbaɗa kadi dendagal jamiroje korka ndena dendagal kaɗoje kene bonna korka kala o waɗi erago faade ɓesgu ngo kadi nde tindoto no feewi ko fate kay battude hakkille men to fate banggue tigui wawde kay rokkude e wawde yurmade e wawde yafade ko ɗum woni ko lewru korka ndu yiiɗi ko ɗum woni ko lewru korka ndu namdi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andudiɗe ma weltare TV e gaddogol Sar Abdoulaye Sarr dendagal dilloɓe jayde nde kala min mbi on korka mubaraka Allah rokki en fuɗɗorade korka o bisimillahi yo Allah rokku en gaynir ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina siftinde on noon nduɗo lewru ndeɗo hitande gonɗen e lewru korka ñalawma hande o goo nder leydi Mauritanie ne hawra hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e ɗiɗi ko fate fergo ne laaɗo woni hégire fergo ne laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie état major gendarmerie nationale waɗi opération muɗum taw ko dokkigol guura faade ɓeɗon ɓe hinde sous officier fate ɓeɗon wiyeteɓe gendarme e ɓeɗon wonɗoɓe gendarme taw ko yaaɓe retraite e rewɓe taw kadi koɓe worɓe mumen joom worɓe mumen kooti e joomumen tawa kadi ko mayɓe e saaha gonno e golle mumen woni ko wiyeteɗe martyr noon ngal ɗon balla noon ɓe innir ɗum ko oɗon opération noon ɓe innir ɗum tigui ko ƴetti ɗum ko iftara siyam noon ko ɗemgal safrore walla arabe ɗum firti e Pulaar ko kumtari ɗum nden kumtari noon dendagal ɓe limtuɗen ɗo ɓe mone mabɓe kala heeɓi ko wiyete kitte taw ko kitte alimentaire woni tigui ko fayi maaro nebbam tamaroje
e gueɗe jaadoje hen ha timmi ɗum noon taw woni muuji mabɓe ko gandan yidde woni muuji mabɓe noon ko yidde wallidde kay e hoybitande ɓeɗon taw koɓe kewani doole mbaɗi timminiri lewru korka ɗum hano hannit ni ɗeɗon koppereje noon ko sooda kaɗon guura nde mbaɗi tigui oɗon opération mboɓe inniri tigui kumtari yalti tigui koye bon taw kadi ko keesa bon national keesa gendarmerie national mo leydi ndi ha joni kabaruji men e demgal pula to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o altine hanki o ko ujunere capanɗe jeegomo e joyi neɗɗo kolkisa taw ko tumanoɓe ya taw gondani e mborosa covid 19 e nder holkiso he noon hen 17 tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso sa gase jeegomo e nder ɓe cellano kefti cellal men paati galleji men ñalawma hanki one hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittane muɗum so tawi noon ko 13 hesɓe tawraɓe mboroso coronavirus o le hen goto koto am rouge Nouadhibou ko yimɓe ɗiɗo Liksar ko yimɓe tatto Liksar ko neɗɗo goto ɗaccon hagge Tafrak Zena ko yimɓe joyo to wiyete Dar Nayim ko neɗɗo goto Toujinine ko neɗɗo goto Arafat ko neɗɗo goto legal Eliminane ko neɗɗo goto ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen Sinim ko société miniére mo leydi Mauritanie ardi société oɗo saaha hande ko biyeteɗo Mohamed Val wulte leydi wulte meydide wulte leymide noon ko kañum woni administrateur directeur général société Sinim o holliri noon altine hanki o 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonde kay hitande mayde nde woni hitande 2020 société Sinim o heeɓi bénéfice gagnari muɗum ko heeɓi bénéfice noon ene qime tigui e heeɓi bénéfice muɗum noon ko heeɓi gagnari 2020 bénéfice muɗum ne qime ha 213 woni temedde 13 milliards taw ko halis ugoyam e limore hinde nde ɗum noon ene holiti wonde bénéfice maɓe keeɓi rawane o ko 100% wonande kay bénéfice maɓe keɓno noon hitande rawande woni 2019 ko double muɗum sabuɓe kolliri tigui hitande 2019 nde koɓe kemno gagnari fawnande hitande 2019 nde hollirama tigui ko 5 millions woni 105 milliards francs 105 milliards taw ko halis goya e limore hinde nde ko ɗum woni ko heɓano 2019 ɗum noon tengtin tigui wonde hitande rawande 2020 nde koɓe keeɓi ko double woni tigui ko coye ɗiɗi wonande koɓe kemno ɗum noon ko ndena haala ɗum noon watti ko yesso personnel tigui woni gollotoɓe e nder société saaha o joddino e mabɓe o holi waɗi kadi haalande nde waɗi haalande ɗon koye saaha tigui o joddino e personnel société o lewru wotoru tan caggal kay nde o ardina oɗon société Sinim tawa o lomti ko biteɗo Mokhtar Wul Ndiaye baɗaɗo limogé ta golle mum tawa ala ko ittira so wona e oɗo saaha joni ko fati e juuɗe mum tumede kay ne moddi e mbuñari e dirkingol koppereje leydi e boljingol haalisa leydi ndi e saaha laamu Mohamed Oula Abdel Aziz jonde o jooɗi nde noon kanko tigui directeur administrateur kesso o jonde nde o jooɗi de personnel makko noon koye mbadi kay yidde heblanade réunion mo mbiyata réunion ordinaire des conseils d' administration société Sinim moɓe poti joɗade ñande nogas ɗiɗi nduɗo lewru gonɗen ko nden tigui nden jonde ɓe jiiɗi heblanade personnel o noon woytima caɗele mum no fewi ɓe kaali dendagal caɗele mabɓe hujjaji mabɓe koɓe jiiɗi woni doléance uji mabɓe ɓe kolliri directeur kesso o beele kayne wawa yettinande ɓe ɗeɗon caɗele doléance uji mabɓe so conseil de administration o jooɗima kamɓe noon directeur o noon holliri tigui wonde ko fati dendagal quota mabɓe ko fati alimentaire woni guura e ndiɗo lewru korka dendagal liggotoɓe société o kala ma société o jogo ɗum ƴetta ɗum en charge ma waw tigui wallidde ɓe dusdeɓe lewru korka ɗum ko fati caɗele tokose ɗe noon kanko directeur société o directeur général administrateur kesso o holliri tigui caɗele tokose ɗe potani yettade conseil de l' administration o waɗi noddi noon hono oɗon taw kadi directeur des ressources humaines société o nde wawata joddade e dendagal délégué ji société o kala gollotoɓe société o ɓe mbawa yewtide woni dialogue ha pamodiral heeɓa hakkude mabɓe hano hannirni e nder batu ngu kadi gollotoɓe kolliri hen wonde e nder société Sinim he jowre mawdirani hen taw ko jamde woni feeroyuji noon ɗin noon e oɗo saaha joni ɓe kaali haala muɗum directeur kesso noon holliri wonde kay nde o ari e société nde o tawi tigui wala société privé goto kañum haalda ene sooda oɗon feere woni ɗeɗon jamde o holliri noon so tawi on haaliss yettima e juuɗe makko ma fecce pecce ɗiɗi hen feccere wotere feccete koye dendagal personnel woni liggotoɓe nder société kañumen peccete feccere heddinde noon wawa jeyede e boñ moɓe mbiyata fond no mbiyata tigui fondation Sinim ha joni kabaruji men e ɗemgal pular hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz ñalawma yamma hanki o caggal nde lewru wiya yiyama waɗi haalal makko noon hollirde kay communiqué makko hollirde kay waktuji nde leydi ndi waktuji nde gollotoɓe taw ko liggey laamu mbawat tigui fuɗɗade golle mumen e waktuji nde golle dartoto
o holliri ɗon tuggi altine ha alkamisa waktuji golle fuddoto ko 9h subaka ha 17h woni 5h kikiɗe so tawi noon ko aljuma ko 9h subaka ha 12h so ha 12h woni midi ɗum noon tawa kadi dendagal wonande gollotoɓe laamu ɗum noon tawa kadi ɓeɗo ngala hen woni dadiɓe leydi ndi wondude gollotoɓe hôpital uji e dispensaire uji e jangguinoɓe école aji gollotoɓe radio télévision e ɓeɗo wiyeteɓe rak woni réseau d' administration de commandement ngala ɓeɗo kala ngala hen wonande kayya e ɗiɗon waktuji dottaɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara seeɗo wimen to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen leydi Sénégal waɗino jaɗi jikku mum so wasde kayya hordude e ñalawma goto ene teska noon e leydi Sénégal e kala lewru korko ɓe kewi ko feccade ɓe kewani hordude hakkude mabɓe saka ɓe korda e leyɗele keddiɗe ñalawma hanki o noon hollirama tigui nder leydi Sénégal pecce ɗiɗi peccima pecce ɗiɗi hen feccere wotere holliri tigui koori dawri ñalawma hande o korko men kono ko ɓuuri hewde nder leydi Sénégal kolliri tigui ko alarba janggo 14 lewru avril ko nden tigui wonata goho mabɓe lewru korka CMS woni tigui coordination des musulmans du Sénégal ko catal julɓe leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde lewru yiyama e to weeli garam ha to leydi Gambie kala ɗum noon oɗon commission holliri tigui wonde commission national halfinaɓe ko fate darode lewru ɓe kolliri ɓaade lewru yiyama ɗiɗon nokkuji korka ka kay fonno fuɗɗade ko altine ko talata hande o kono noon ɓeɗo noon so tawi kay ko catal gongal ngal noon taw ko catal halfinaɓe ko fate kay jiigola lewru ɓe noon kolliri tigui wonde ko ñande 14 lewru goni tigui alarba janggo o korka fuddoto nder jokli leydi Sénégal kala ɗum noon ko ɓe kolliri tigui wonde ɓen kolliri ko ala foof to lewru yiya e nder leydi he ɗeɗon pelle ɗiɗi noon ko ɗum saabi e ñalawma hande o leydi Sénégal fecci pecce ɗiɗi ko fati kay e darde lewru korka ene teska noon leydi Sénégal hewani hordude ñalawma goto ɓe kewani kadi juldude ñalawma goto ko hunde kadi nde yimɓe hewɓe teski ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jeen ha to yombel banggue sud yombel sud noon to yombel sud ko tournoi woni tigui fugu koyguel kañum waɗanno toon e nder tournoi hen jaan war hoore yalti hen woni wargo yalti hen suka tokoso baraɗo toon o wiyete ko Ousseynou wiyeteno ko Ousseynou Ndiaye nde police baraɗo wiyete ko Ousseynou Ndiaye nde police ari noon waɗi losgoji mum ɓoyani mum tigui ɗon tigui ɓe mbaɗi identifié woni ɓe mbawi yitude barɗo hoore o ona barɗo hoore noon tawama tigui ko suka tokos taw kadi ko commando dadiɗo mo hinde marem commando marem kañum waɗi ngal ɗon baɗal caggal nde yooɓi fittade makko ha gayni ko ɗon tigui muslim na fatide base mumen to nokku men to golloto wayno wona kañuma wonno ni nde losgoji mbaɗa noon ɗiɗo waɗɓe taw ko sakataɓe sehilaɓe makko woni frère uji makko wallunoɓe mo tigui ha o wawi dogde kay ɓen noon teɓama e oɗo saaha joni tawi tigui ɓe mbadi garde avis nde police yeehi galle makko suko barɗo hoore o noon waɗi perquisitionné galle o tawama toon tigui kuure tawama toon kadi numération de guerre woni kuure e guernaduji e gueɗe kamtorinde goɗɗe tawama e galle makko e oɗo saaha joni losgoji nana jokki hen koto Touba paɗen altine hanki o délégation timmuɗo tawi ko famille Serigne Béthio Thioune e gardogol ɓiyi ko biteɗo Serigne Sédouna Thioune Ndeguel kañum tigui ardi oɗon délégation ɓe bismama tigui ñalawma hanki o e nder galle khalifa général mo Serigne khalifa général mo Touba woni Serigne Mountaga Mbacké ɓe kolliri noon ala ko addiɓe toon so wona yidde juurade ceerno e yettinde haada mabɓe haada o noon ko enveloppe baɗɗo 51 million francs CFA ɓe kolliri noon ɗum ɗon ko ballal don tigui ko haada e makko taw kadi ko fati e ballal mahgol oɗon université mahteɗo e nder Touba on université mo mbiyata université Khadimou Rassoul ɓe kolliri noon kanko Serigne Sallou Diguel noon Thiouna Diguel noon o holliri tigui o namdimo o ñaguima Serigne Mountaga Mbacké wonde kay yiddemo kay ko mawninde jamma 17 lewru avril gonɗen ɗum e nder nokku to wuuro mawninde on jamma e mawninde oɗon jamma noon ñande 17 lewru gonɗen ɗum e nokku to wiyete Madinatul noon kanko e almuɓe makko kala o holliri noon dendagal geste barriére uji woni tigui kaɗoje mbaɗa jamirade ko fate haɓade cargol coronavirus kala maɓe mbawa hormade ɗum hano hannirta ni kadi maɓe mbadno Serigne Béthio hewno waɗirde ni ene hewno yuɓɓinirde ni ha rewa lawol tawa ko janggourana janggete toon e wajuji ko ɗum woni koɓe jiiɗi wadde toon ɗum noon o namdima ɗum noon khalifa général mo Maurita ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Saly noon
ko guykaji ɗi hinde braquage kañum tigui ɓamti toon e nder weekend ɓennuɗo noon e nder sali e nder weekend ɓennuɗo ko fedde wuyɓeɓe hinde braqueur uji kañum tigui ngayli e dow ɓalal hôtel goto ɓe mbawi nadde ha nder hôtel o ɓe naati nder cuuɗi ɗi suudu adanduɓe naati ɓe tawi toon ko italinajo goto ɓe jooɓe cippire mum ko juuti no fewi haaɓe pooli ɗum ɓe mbawi gañde ɗum e dande ɓe nawani ɗum fodde ɓe nawani ɗum noon enen joguino fodde $1000 moɓe tawi ɗon $10,000 moɓe tawi juuɗe mum ɓe kepti ha laaɓi caggal nde ɓe gañimo e dande ɓe naati e suudu ɗiɗi ɓuuri ɗon suudu noon ɓe tawi toon ko 180 000 francs CFA wondude e portable ceerɗo no fewi ɓe jaadi hen ɓe puɗɗinoma démontude télévision ngaji ɗi hinde écran plasma yinnode yadude hen caggal nde italinajo o wulli gulali cattude no fewi ko ɗon ɓe dogi ɓe nawi haaliss o e téléphone o kono téléphone nde ordinateur ɗum tigui téléji ɗi écran plasma ko ɗon ɓe ɗacci ɗum caggal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal AD kañum e gollidi mum ɓe kolliri tigui ñalawma talata hande o ko 990 neɗɗo kolkisa e nder jokli leydi he kala e nder holkiso he noon 3 neɗɗo tawama e jaati ko marɓe mboroso coronavirus e nder ɓalli mumen to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen 3% ko raɓaɓe wonduɓe e rafi o e nder ɓen 3 wonduɓe e rafi o hen 13 ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o 17 heddiɓe kala ko cas communautaire woni tigui hay goto mumen anda tigui to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe 26 kepti cellal mumen ha no hannirta ni 14 tampi sanne ma ballite to banggue fofango yimɓe ɗiɗo kawre ladial tugui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal noon ina yara e ñalawma hande o 39 ujunere ene fawi 499 e joyo fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe ɗon hen 36 ujunere ene fawi 141 keptino cellal mumen ha no hannirta ni ujunere 61 neɗɗo kawrino hen ladial e ñalawma hande o noon leydi Sénégal jogui ɓe cellani wonduɓe mboros coronavirus nder jokki leydi e kala tinaɓe ko 170 neɗɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so numima to leydi Mali to leydi Sénégal koto leydi Mali kaɗbaɗen jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fati diineji e adaji o ɓayini communiqué makko jamma hanki o tengtinde e hollirde tigui wonde lewru korka yiyama lewru ndu noon e darore lewru yiyama togga woto nokku to biyete Bagunji e nder commune rural mo Gunzuriye e taw nokku kadi to wiyete Konna ɗum tawi nder région Mopti ɗiɗon nokkuji kala hollirama tigui lewru yiyama toon tawa kadi ko hellifaɓe jinduɗon lewru ɗum noon tengtin tan ñalawma hande o woni tigui talata 13 lewru avril ko woni 2 lewru korka e nder jokli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen le SNASPF woni syndicat national de la santé de l'action sociale de la promotion de la femme ko catala halfinaɓe ko fate hujjukintoɓe safoɓe nder leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe joƴƴini ɗereji mabɓe woni tigui kayit mabɓe e bureau taw ko bureau jagoɗo kalfinaɗo ko fate réconciliation nationale ko fate travail et de la fonction publique on kayit noon ko préavis de grève woni préavis de grève woni tigui hollirde wonde kay koɓe ɗamini ɓe nadde e tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe joyyi ɗum noon ko ñande 26 lewru avril gonɗen ɗum so tawi ɗo e 26 dendagal toɓɓe jeeɗiɗi ɓe bindi e nder enveloppe o ɓe dokki on kay so tawi ɗen kuujaji mabɓe jeeɗiɗi ɓe tawi kay haali hen to tawi hujaji ɗi kumtaki koɓe nattoɓe e tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe joyyi ɗe kolliri kadi nden tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe joyyi ko avertissement tan saabu kay so ɗum timmi kadi e hujaji mabɓe jofani koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe tawa kadi ko to ala to haaɗi ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen ñande jamma ñalawma hanki o 12 lewru avril sanga 9h jamma ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men kañumen jane poste police tawateɗo e leegal bitegal namasoni noon ko leegal tawategal e nder yaltirde Sikasso yaltirde wuuro Sikasso noon tawa koye dow lawol kiidgol to faade Kuccala bilan provisoire mo laamu ngu holiri tigui wonde ko policier goto barmi hen moto Jakarta nawama hen pistoleji ɗi hinde PM wondude kuure e mission kewɗo waji ɗi jaadi hen ɓe kolli kadi caali commissariat ki duppama ha wonti ndondi policier barmiɗo hen noon wiyete tigui ko sergent Badian Keita ko noon o wiyete omo tawe oɗo saaha joni juuɗe safroɓe e mbadi service d'urgence ko leydi Mali keddoɗen ha joni jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal AD cellal AD ɓayini communiqué mum mo tonggode 406 ko fati e mborosa covid 19 ko ñalawma hanki o ɓayini on communiqué kiyiɗe hanki o ɓayini on communiqué e kolliri tigui nder ujunere 52 neɗɗo holkisonoɓe taw ko tumaɓe wonduɓe e mborosa coronavirus hen 156 tawama e jeeti ko fiɗaɓe mboroso e teminaɓe mboroso e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi hen no gasa tato kepti cellal men paati galleji
man yimɓe jeegom kawri ala jal tuggi hanki tuggi cengi faade ñalawma hanki o leydi Madina yare oɗo saha joni e sappo e ɗiɗi ujunere fawi yimɓe ɗiɗo wonduɓe fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɗen noon hen ujunnaji jeeɗiɗi e temedere capanɗe jeegom e jeegom kefti kelal mumen ha no hannirta ni temedere capanɗe nayo e jeeyo kawri hen la jala ñalawma hande o ko ujunnaji ɗiɗi e temedere capanɗe jeegom e jeeyoɓe cellani wonduɓe coronavirus ɗum tigui hedde juuɗe safroɓe e nder jokli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen no mbiruɗen e gardini kabaruji men talata hande be tawe sagata joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men ɓe cuwa ande taw kañumen jooɓi fitta ɗum biyetenoɗo Sidi Ibrahim wula siddati Sidi Ibrahima wul siddati noon ko kañum woni président CMA woni tigui coordination des mouvements de l'Azawad ko on tigui fittanmo itta ñalawma hande o e nder Bamako ɓe pellimo noon caggal nde o piɗimo kural noon ko ɗon tigui o libri ɓe donimo tigui o nawata hôpital Golden Life Golden Life noon e leegal to wiyete to e nder leegal bitegal Badala Bougou ko toon o yalti aduna e oɗo saaha joni noon laamu ngu nan udditi hen losgoji beelen anda kay ɓeɗon sagataɓe warɓe mo e beele kadi ene ande holko saabi ene itta fittano makko kabaruji men ɗemgal Pulaar gayirten ko to leydi Burkina Faso talata hande o tribunal militaire mo leydi Burkina Faso ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi ñawore wargo Thomas Sankara tribunal o noon joofi feɗendu e oɗo saaha joni ko Blaise Compaoré mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e wondude e oɗon kanko Blaise Compaoré noon ko fati e ngoɗon wargo o tuuma tigui koko wiyete atteinte à la sûreté de l'État complicité d'assassinat e ko wiyete recel de cadavre e wargo oɗon biteɗo Thomas Sankara Gilbert Djinguéré ko gonnoɗo bras droit makko kanko Blaise Compaoré on e hoore mum duuɗe mum ne moddi e tigui nguɗon wargo hollirama tigui kamɓe dendagal ɓe jofaɓe feɗenu tumaɓe juuɗe men moddude e wargo ko kala kamɓe kala koɓe sappo e nayo neɗɗo kala hollirama tigui tribunal o holliri ɓoyata kamɓe kala ɓe daro yeeso ñawoɓe tribunal militaire mo leydi Burkina Faso musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen mbiya tan korka Moubaraka ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.